baɗi ko ɓuri duuɓi sappo ina invité mo tuggi ko 29 octobre 1995 ha ɓenni 2005 ne yaaha mi yejiti date o kono kam ɓuri duuɓi sappo eɓe invité nomo ɗo ete woni yeehi ha woni mawsim mawɗo e nder mawsimaji ɗi hono no mawlid wayata ni walla gammu tayba en gueɗe mbaɗe noon walla avril aywa caggal ɗum noon Allah kañum jeeyi fiyekuji mum kulliyam o ficani ñalawma foof Allah nani fiyaki Allah mana bannoɗo ɗum e ɓerɗe mabɓe ha tottiɓe mana kattanɗe ɓe mbaɗi ɗum jooɗi ha ɓooyi Allah dartini ɗum ala kulli haalin Allah noon kala kono waɗa waɗanta ɗum sababu ala kulli haalin aywa eɓe jiiɗa noon eɓe jiiɗa ɓamtude ɗum dayiman eɓe kaala ɗum min mi haaldi ɗum e ceerno Ismaïl mi haaldi ɗum e ceerno professeur Harouna mi haaldi ɗum e Djibi Diagne en ko way noon mana Imam Ahmed Ka en kamɓe goni mana mawɓe cité o ɓe jiiɗi pour mana événement o yo ɓamta ala kulli halin ina wonno noon e hakkillaji almuɓe foof so Allah ha noon jeunesse al khayri ko fedde ɓe ganduɗa guinniri koye mumen jeunesse al khayri woni mana sukaɓe mana moƴƴere hayri ko moƴƴere ala kulli haalin ɓe ganduɗa ko dariɓe e khadamatuji cheikh yo Allah yom moƴƴere eɓe peeñi kala khidma eɓe peeñi hen ko sukaɓe tokosɓe ala kulli haalin yeeyɓe cukagu mumen diine yeeyɓe cukagu mumen Allah mana jogui miijo wadde oɗo invitation eywa noon julɗo alhaalan noon almudo a yiiɗi wadde hunde kono Allah hoddirani caggal ɗum Allah hoddira ɗum e musidɗo ma goɗɗo tawde ko gonga wonnoye ma daro mana yettumo kadi ballamo ballodira e makko e ko jinnoɗa wadde ko ɗum woni alhaali o ko noddago ganduɗa hay goto woppaka hen ala kulli haalin wonko jofimi nane tan e ɗemgal wolof mi yiiɗa temps o ɓuura judde kadi ala kulli haalin kono pour tan andude tan holko addi mana ceernagal ngal holko addi mi ari gotol Boubacar journaliste en gari toon mbi bon pourquoi onon oɗon gummo ha Sénégal oɗon gara ɗo an aɗa woni intellectuel aɗa woni ɗum oɗon daway nangam mbimi eyyi dalil amen kam ko ɓurano jomiraɗo wi ya ayyuhallazina amanu ittaqullah wabtaghu ilayhi wasilat e hemon julɓe kuule Allah daron mana jokkorgal fewde makko an sa yiiɗi yaade joni Sandaga jokkorgal ma ko oto kam wona Sandaga kono hen natta nawma eywa sa yiiɗi yettade Allah a jokkoto e Cheikh Mourabbi ceerno neho o ceerno wona Allah kono sa jokkima e makko tan yettoto Allah ziyara goto bayi wi zairine en ɓe arnoɓe ziyara ɓe eywa oɗo ziyara garɗon koye Allah mi wiyani wonde min woni Allah ala kono ko Allah ɗaɓɓaton ɗoyam ɗo Allah noon ɓurani wonde nokku ga nokku goɗɗo eyi omo woni nekkuji ɗi foof kono e banggue tajalliyatuji makko pirlitoji makko peñalle makko no ɓurdir wona kanko feeñe lekki ke wona kanko feeñe nagge ngue wona kanko feeñe mana soror juma ka wona kanko feeñe min kalɗo e mum oɗon gandi ɗe peñalle gona gooti ala kulli haalin noon ala kulli haalin e Allah tabaraka wa taala tagui tagore nde jeeyi tagore nde holli yimɓe tagui noon jokkorɗe hakkude makko e tagore nde ko adi fof ko annabaɓe ɓen gandinimɓe Allah ko goto eyo caggal ɗum waliyaɓe gaari kolli yimɓe lawol ɗo ndewata ha mbawa mallade Allah ha mbawa yettade Allah caggal ɗum e nder waliyaɓe ɓe o subti kadi mana lomtugal ga Allah tabaraka wa taala ɓe ganduɗa sa jokkima e mumen tan jokkoɗa e Allah ala kulli haali ɓe ganduɗa sa yiiɗi men ciftora Allah sa haalde mumen ɓeydoɗa e Allah sa jokkodire e mumen gona jeeyaɗo Allah mbayano ɗum ɓayde ɗum alhamdulillahi ɗum woni ceernagal oɗo dewaɗo
alhamdulillah ganduɗa yalti koye mana médarse Mouhamadoul Michri mo ganduɗa alhamdulillahi iwi koye feeñande dendinɗo mana maaje ɗiɗi ɗe woni kadi sahibul fayda tijani yani totta kadi titre cheikh l'islam to université al azhar to misra to égypte woni cheikh Ibrahim Niass alhamdulillahi koɗo mana kanko mawlana cheikh khayri koɗo o yalti koye oɗo médarse o yalti koye ndiɗo nede o ardi en kaali ɗum joni e jolfere wonde nde o ari aduna gargol makko aduna e jottogol cheikh Ibrahim ina ari Mauritanie garangal ɗimmere ko gotum saabu kaw makko haalni min o wi oɗo mo jiiya toon cheikh khayri tuuti e cheikh Ibrahim idi e hunuko makko saabu nde cheikh Ibrahim naati wuuro ngo piyanɗe ne piya fetelaji taballe ne piya aywa ɓe jaɓɓi cheikh Ibrahim ɓe jippinimo mana less hayma muqaddime mawɓe fof jooɗi ko ɗon o wi ɓe gaddi tiggu ɓe mbi o koɗone joni yetti ɓe pawimo e juuɗe Michri fawimo e juuɗe cheikh Ibrahim wimo innumo guinnira hoore ma ɗum waɗi cheikh o ko cheikhul khayri wiyete kono ko cheikh Ibrahim ibne khayri ala kulli halin o waɗimo wiide noon tutali cheikh Ibrahim ide huno ko makko cheikh Ibrahim waɗimo toɓɓirgal hono no nulaɗo salah sallam waɗirta toɓɓirgal mana tiggu o ƴettanno tamaroɗo o ƴakka ɗum ha ɗumen o ƴetta tuute ɗe o mamlay kungel tiggo ni cheikh Ibrahim waɗe makko e ɗum waɗi noon ala kulli hal ɗum woni départ makko nde o yarate duuɓi sappo e tati en nayyi en déjà o watti mana o tacca maayo o waɗa stop haw yetto Médine o juuro cheikh Ibrahim ko tottono pour yo joguito tawde ko école o woni o itto fawa e juuɗe cheikh Ibrahim wona haadiya ɗum mo woni mana kurka ala kulli hal ko hen o neehi hen o are aduna hen o neehi hen o mawni ha alhamdulillahi ɗo ɗo jarten ɗo hande alhamdulillahi enen foof minen ɓe ganduɗa jokke e makko amin gandi moni foof na andi no wano ɗum ceernoɗa ha seedima ɗum ɗo e invitation SHS goto o wi minen foof min gandi no min mbano minen foof min gandi ɗo min tolnino haade min jokkade cheikh o haali ɗum kadi hayre law aljuma amin juuliɗo juma cheikh ne jooɗi nde o ƴetti konngol kanko ceernoɗa ha yo Allah yoɓ moƴƴere ɓeydanomo cellal o seedima ɗum ɗon o wi minen foof so Allah amin gandi ɗo min tolnino e diine amin gandi ɗo min tolnino hay e jogogal kono nde min jokke cheikhul khayri alhamdulillahi amin gandi hande ɗo min tolni min jettira ɗum Allah ko ɓeydadu men ala kulli haali e alhamdulillahi yettude Allah no fewi ko o noon jogori arde ɗo ete ɗum noon ala kulli haalin foof en ina nodda aywa sonno ko sago foof en gara kono kadi ɗum weeɓani kono mo kala garowo kam yo addu mo arani kam mo dañani arde kadi yo addu ala kulli addude nde kam wawa wasde manquede ala wallita sukaɓeɓe e invitation o guilay koɗogu ha jippude ha mana e ko fate hadiya hakkude haali noon yo Allah ukken yettade hen ko 17 18 19 ɗum miijin ɗum haalde nane e wolof ñande 17 18 19 ko balɗe tati ala kulli haalin ñalawma gadano ko jaɓɓugal ala kulli haalin e jippinde aljuma o so hadara gasi ma wat jewte ala kulli haalin eywa samedi o noon wonata hankadi waynade e yiɗɓe juurade foof kadi juuro ala kulli haalin ɗum woni programme o noon yo Allah hokku en yettade hen eyyi mi profite hen tan pour hanki ceerno Ismaila ñowanimi ɗum hankkadi natti ñoore tawde kam no haale mana e radio ji ɗuma wonde ɓoggue ne waɗa ceerno Amadou Tijani mo ceerno Daoudou yo Allah yoɓ moƴƴere o arino e avril he waɗi ɗon discours mawɗo hollude suufiyankagal no walliri l'islam no nanguiri l'islam e kadi tijaniya no nanguiri mana diine o ala kulli haalin e nder hen kadi o weltiniri cheikh weltini dental ngal wonde organisation makko mo watta hafla mo watta Fouta o ɓoggel hikka ko cheikhul khayri mana o waɗi parrain o inniri ɗum waɗi noon cheikh comme teddungal ruttata teddungal ala kulli haali ma o rew toon kono so ummima ɗon tan inchallah ina jorta wonde ko ga o fayi saabu ɗum to ko hedde 12 13 ɗum goo ko 17 18 19 ina ala kulli haali eɗen coynima noon yo Allah addumo e jaam kanko e délégation enen yo Allah hokku en
no ballirɗen mana bandiraɓe ɓesgu mana e jaɓɓade cheikh e teddinde cheikh e mawninde cheikh ala kulli haalin an a wawa hebde fodde ceerno kono sa waɗi fof ma awa hankkadi Allah no wawi jaɓandema ɗum ala kulli haalin yo Allah hokken yettade hen e jahi nabi sallallahu alaihi wasallam fof en non nodda julɓe fof non nodda sabu ko habaru mana l'islam te ko tanum annabi sallallahu alaihi wasallam ko adi fof hay mo wona almuɗo andu kam ko tanum annabi sallallahu alaihi wasallam kala noon julɗo gonɗuɗo ina foti teddinde ƴiƴam annabi sallallahu alaihi wasallam kala tijani yanke ne foti teddindemo sabu ko taniɓe addi lawol tijani Afrique mutal nangue ha yetti Mawlud Val ha yetti Abdou Karim ha naati yetti juuɗe Cheikh Oumar Foutiyou nanni ɗum ɗo e Sénégal aywa ɗo fayda Cheikh Ibrahim ɗo kadi alhamdulillah biyaɗo guila e duuɓi sappo e seeɗa ene fuɗɗi aduna e juuro Cheikh Ibrahim ha hande almuɓe makko nani ha Makka ha Taïf ha Jidda almuɓe makko nan toon sa yeehi Singapour en almuɓe makko nan toon sa yeehi Amérique sa yeehi Europe o ala ɗo heddi Afrique haala mum haalaka ala kulli haali ɗum ɗo foof noon alhamdulillahi ko remde guesa Cheikh Ibrahim ko ɗum ɗaccini ɓesgu ngu ala kulli halin alhamdulillahi ɓesgu ƴiƴam e ɓesgu ro foof ndendi foof ko almuɓe Cheikh Ibrahim kon mo jibini e mo nehi fof ko almuɓe ala kulli halin لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. روحul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.